Assalamu alaikum warahmatullahi min calmina bandiraɓe teddumi min gari adanda mon kumpitele ɗemgol Pulaar taw gardindi ko ni sifori gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani to wuro Rosso o wonno e jillu koye on ɗon diwan o ardima toon golle ko fati fuɗɗugol campagne ndema e gueɗe taw ko ƴellitare woni nokku lappol parlementaire uji leydi Mauritanie gardugol gardiɗo suudu assemblée nationale ɓe gimmima ɗo eɓe tiiɗito Abu Dhabi e bismago nanndo maɓɓe mo ndin leydi Emirati jagorgal kalfinagal fate julagu e mbaylandi ɓe jaltini kayit taw ko cimtol a lewru yankewol e nder heɓe kollir ko fate caɗele e nokkuji kewɗi guddaɗi saabu ndewa en lawol eyo bisimillah mon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision almoraɓi toon paccirali compital e ɗemgal Pulaar hono gardi leydi Mauritanie Mohamedou Cheikh Ghazouani o wonno e jillu oɗo henne saha to diwan Trerza to wuro Rosso o yettima toon e subaka he e jillungo waɗata yontoon henne bangue o ardima kew mawɗo ko fati to bangue puɗɗogol ndema hitande campagne ndema hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi gila to wuro noddirtego cheychia e nder he tawtoram ɗum yimɓe hewɓe tawi kadi ɗum woni koye nder falde witende Gedrel Mohgen e nder kanko jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e bangue ndema biteɗo sidina Ali Wulla Ahmed Ali ko wawi hollude tan oɗo hene saaha kaɗo ndema hikka ene sohla hen ɓamtaje wona ɓamtare wotere ar wanire nde ko ɓeydude kala ko fati guura e ustude cogguji muɗum kono kadi ko refti hen ko ko ɓeydude kala ko fate ko dañete to batte remru ndu tawi ko yimɓe ɓe cohlata to batte guura foof ina heeɓe hen kono kadi ma ɗum wallit to batte liggeyadi haɓade basal haɓade wasam golladu wallude sukaɓe ha guura gurdam mo jam mbawa dañde liggeyaji e ko wiyete ko guura kala ko ñamete nder leydi men Mauritanie wooda e yaara yeeso e nder leydi men Mauritanie parti tawasul to diwan kermasen kamɓene kadi ɓe jaltini kayit wondenoɗo ene saha e saaha mbo fatta toon gardi leydi Mauritanie ndi e jillu mo waɗata toon to batte ɓamtare ƴellitare ɓe kolliri on bangue de ene wuuri e caɗele mawɗe no fewi caɗele ɗe ko caɗele foof gila tan ko fati gurdam bandiraɓe jangde e cellal kala bangue mo jaruɗa tan ina waɗi caɗele hayko wiyete ko jokare mawde nan toon ɗomkanan toon ko wiyete ko caɗele gurdam ko fate niɓɓere mawde ha joni ɓe keɓani ko fate gueɗe taw ko kura ɓe kolli ɗum ɗo foof ko caɗele mabɓe kamɓe bandiraɓe wonɓe toon to diwan Trerza to mawɗo leydi ndi wonno e jillo e oɗo hene saaha no mbiruɗen e gardidi kumpital hono lappol parlementaire uji leydi meɗen Mauritanie e gardugol gardidi toon suudu assemblée nationale Cheikhoul Baya ɓe gimmima ɗo e nowakshot ɓe tiidi to leydi émiraji arabe dentuɗi e bismago nande maɓɓe gardiɗo suudu assemblée to leydi émiraji to henne e nder ngol ɗon lappol ina jeeya hen kanko gardiɗo lappol ngol e hoore mum Cheikhoul Baya gardiɗo suudu assemblée nationale omo wondi kadi ɓeɓe ganduɗa ko député ji taw ko fedde goomu sarɗiyankoɓe sehilaɓe hakkude leydi Mauritanie e leydi émira arabe uni nguɗo jillu noon ko beele wawde ɓeydude kadi kala ko fati jotodiral e kutodiral moƴƴal hakkude leyɗele ɗe to jagorgal julagu leydi men Mauritanie e mbaylade e bangugol kamɓene kadi e kala lewru joni ɓe jogui aadi yaltinde kayit tawi ɓe tonga hen kala ko fati gonka gueɗe taw ko je yeeyoɓeɓe e gueɗe ñameteɗeɗe ɗum waɗi noon oɗon kayit holliri wondena kono ɓuura capanɗe jeɗiɗi ko fawi taw ko cuuɗi jeeyirɗi walla magasin ji paabi moftirɗi guura uddama ɗo henne nde leydi men Mauritanie e complexe uji mawɗi taw koto bangue julagu e usine aji ni won hen tawi ko rokkanoɓe e kayitaji taw gala licence uji labtuɗi ɓeɗo foof addani ɗumen uddede e oɗo sanoɓe mbiri ko sababude ɗoftaki yoga e gueɗe poɗɗe waɗede ɗe ɓe kolliri tan e nder nduɗo lewru kono ɓuura temedde jeetati ko wiyete ko gueɗe taw ko gueɗe jiitiraɗe ɗe ndewani lawol jiitama e nder jeereji ɗi oɗo sanoɓe ɓe kolliri ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa fonde watted hakkille no fewi nde tawno won yimɓe kadi ene jeeya gueɗe kewɗe taw ko gueɗe cuytuɗe walla gueɗe ɗe pottani yeeyede moƴƴani e cellal bani adama e nder on fannu ha joni fedde leydi Mauritanie toppitini kala ko fati bangue kissal consommateur en kamɓene kadi ɓe mbaɗi ɗo kew tawi kew ngutitone muɗum koko fati kissal guura foti koko ñamete walla koko safrorte ko waɗete e ɓalli bani adama en
e der ngun don hen kew yimbe hewbe tawtram dum taw ko jeyabe e der don fedde e yimbe hewbe kadi jogibe humpito e won ton hene bangi be nyaagi odo saha ko yo gomu tawdo sose e der leedi men Mauritani taw ne rewi ndo kala ko faate ledde chafrortede walla gede nyaamitede taw ina moji sababunde be ndokki yeru ko buri hewde e diwan o e falnde de ina jogi den don pelle toppitide kisal ngura coronavirus e der leedi men Mauritani jagorgal cellal habri e der waktuji no gaase na jawtudi be kebi yimbe chapande chapanayo e jenawi hesbe pulle no gonde corona chapande joy e neddo goto dum ko rafano be celli be kolinin odo saha ko kono wana diwanuji jeetati to der leedi to a jittirama corona tay henon diwan no adibu buri hewde yittirabe wondube corona kono wonde yimbe sappo enayo jitama to du ja xletu no adibu e yimbe nogas do yenne e lede jeegom gondo no akshot yimbe nogas jitram ko yiddi ko koto der leedi to yenne Leydi Mauritani jefti pellital fuditaade kala ko faate golle de be mbadano kooli pine ko faate festival uji wonande ko be noddirata gure boyde e der leedi men Mauritani hikka non so Allahu lamdo jabi e mayirde lewru October don ke wadata ko to wuro witengo wadan e der henon be kolliri odo en saha tiagal dum ko dartino fodde dumuna juddo e fudanoma ko boyi gol do warata kolol sappo bi wol tay ko gure boyde de yan hitande fofi na wada e dedo hen gure nay e burde teskinde e der leydi men Mauritani hikka non e laamu Mohamed Cheikh Ghazouani tiagal de kolol gol wadano rawani sabino dum ko corona hikka be bima dum watte kadi no wadirata ni burata kadi ko wadde ngartam e to bangi leydi ndi tenti diwan wadan o e koli a jawtudi di forof Mauritani jeyama subama yo jeye e gomu fedde taw ko fedde Mauritani fedde leydele arabebe hufnde kala ko faati e gede ko faati laade diwoje e der diwan o yenne e der henon be kolliri Mauritani tawtoranoma e kew mawdo bannodo tugude go haadidi a lewru no gonde ndi taw ko batu sap nogase e jega bijo gadorado den don fedde dum koto leydi Maroc wurumum lamar go raba e der henon be kolliri tan o do yenne saha jagordo kalfinado ko faate e gede mahateji e dannorde tawtorano mo ngun batu e inde leydi Mauritani o artido en workshop tiagal ndew tawtora e ngun batu kadi leydi Mauritani dañi hen teddungal mangal no feewi subede yo jeye e ngun don na henne gomu do e television almurabiton yewtere mawnde wadi do ko faate ngurnda meriji leydi meden Mauritani gardi do pelle meriji leydi men Mauritani ko maire bo legal noddirtengal teret do en workshop Ahmedoul Ali o tawtrama en gun en den jonde yewtere wande do yene de noddirta Siaqat e der hew holitano do yene saha wande ne gede kewde njawtama so tawi ko gonga kon wona duubi chapande hande gila hitandu junere temet jenay chafande jetati e sahande societe e leydi men Mauritani ko faate chosgol marriage gila den faade joni won gede kewde mbadani kadi ko foti ko en foti wadede na feewi hay ko fudono wadede ko wonen ko usti dum do non en foti ndara nede peje mbele wawde jellidi kala ko faati e darnde a marriage di yenne tiagal dum ko maire bo legal tujunin kamne kadi tawtrama den don yewtara Siaqat do yenne e television almurabiton kanko Peter Mohamed Laminul Shuaib ndaw jetti kongol o holliri o den saha ko faati e ko wite ko marriage koko mbasi ko heewi e teddungal e fodde jidi be dokkano o gandi gere kewde no wiri marriage ne jogino dum kono fof hande ittama e juude mabbe ha laabi te ha joni won gere kewde de ciwa taw wadede dum non en hula hade bonnude gede a meriji din tawno meridi ko kanum buri battade besnguddi te ko besnguddi cubotobe dum non en fonno won gede so besnguddi cogli dum taw payata ko to meriji to yene tiagal dum bitedo Mohamedou Lichino kanko ne kadi ko maire mo legal to fal commune bitedo Aynel Taya dum koy wilaya Adrar kanko ne kadi ndew jetten kongol o holliri kala ko faati e communeaji di ton tenktito dowri ndi kam hankadin ne koko mayitan mes de tawno natti hebde kala ko heewi e gede kono non won ko wada e dedo daawi cakkitiide sikala en sikka tan ko fay arde so Allahu lamdo jabi ma golle de beydo yarude yeso
so e meri kalaten ha joni meri mo tavrazen do en workshop kambe en kadi be badi do kew mawdo tay kew wo buri abitade ko e darde ko faate kisal to bangue safara e cellal e rende satongo e beydu dum nawr dum yeso on don kolok mawdo bada do yimbe hewbe tawtram dum tenkti meruddi e jeyabe e pelle meruji e partiji politique e der he gardi do conseil régional bo Nouakchott Vatmet Mint Abdel Malik ndaw jetti kongol holiri hande ko wite ko a denk e kisal labi di e gure de ko hunde ganda en toddi mo fofen en toddi mo woni fof e der leydi di dum non wana mairie di tan go pirte a den don golle kumpital to ciagal ciudi men gasnirten ko to leydi Nigeria o do sa habrama ko famdi fof yimbe jeedi do mbasi pital men barama e dum ko jangu baddo ko sakiti ko tay ko wat boniyan kobe njani be ganda ko darni ko faate den kay kisal to dowrindi yenne be kolliri de do chadel kadi mbadi ko sahande teska tan ngakere kisal ina jali no feewi on ton hen bangi sa isa fof ko be ganda ko jogitibe be kewi yande e tuddule dadi be renobe kisal gal ha hen sahaji bom ko yimbe taw ko miskinabe Allah wonnobe e gure mudumen Konoti bandira be sela musibe tudum do mi jogmon kumpitala dem gal plar ngarten e titode Mohamed Oul Cheikh Al Ghazwani gardi leydi Mauritanie o rokkiri yamirode puddugol hitande campagne ndema to wuro witanga Cheikhia dum koy diwan Traza to woni dilo do sa Lappol sudu sardiyeji leydi Mauritanie assemblée nationale e wondude gardi do dun sudu be ngimim do no akoto be tundi to Abu Dhabi e bismango nando mabbe mo leydi Emirati jagorgal julagu e mbaylande bangugol yaltini kayita lewru yankejo jalto kala lewru no hollire hen gede country de badare to batte julagu leydi men murten dum je sababu yobay no fudi idda gasi ala cer bandirabe selabe musibe teddum do mi jogmon kompitala dem gal plar mi jettimon kaddi je toru wassalamu alaikum warahmatullahi